sådan er det fuldt med. Og hun er vores den mere, han der YouTube og lander. Sikke, så ni han der du i MMP, en kalder på behaldi, der og tako, kalder på imani, wawa tari si sude. Hmm? Behaldi der og hun der har befotta. Hvad er hun der kare? I må have for sig, at joni, og joni der ikke. Nu sagde jeg, at ni måtte fjøv, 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 fjøv. Godt andet tager hun til jer. Måtte fjøv, fjøv, fjøv. Sikke bodo woni joni ha be woni joni be jasina mai fusko be way wadande hore mabbe ala hay fusko be wata formude do ko resi sata ala ko wonnon son bodun enen be son nabe hire marton enen kadi on do par men on batte men on do tongoy ko fi hondum enen hande be son nabe fulbe enen be son nabe fulbe walla sitay ton najum e fulbe be be weltike wo sen weltike wo de ya masse mai de ya changol mai de ya ceremony enen ngi weldi be membe ko sen woni e hore modi be membe hiden aybina modi be membe hiden sifo ko honno enen modi be membe wondu den kander galle hiden aybina modi be membe kari nafata kari dunjata kari ko fus kanan en sikude kon ko wonde wolde be dum battinta e mabbe wallahi battina e mabbe battina e mabbe ha battina e mabbe oya de wo hide ko sonnaade pullo yiyata sonki de modi mo ha enna mo potti don jaasu do e sa jaasi ni modi ma hatta o jaasa e ko onda jibinde don ko jaasa bibbe worbe jibinda don be fobbe jaasa sanzen din habitude di men don sanzen din don arten ko mawbe men baawo do wonnuno don e dewle mabbe den arte wonte ne place mabbe on sabu en buraabe mawbe men baawo do pinal en buraabe gandal en buraabe hadde hunde se sikki hande fi hande hiden leede porte wobbe men ma wobbe men no jangi ha gayn university enen hiden burno be mawbe men don gandal na de burno be fam mare burno be vale en dayni tike en buraabe fus saati ko kambe burno en ganda kambe burno en vale kadi kambe burno en ande gonno be jokke sikki dara gol to hino aybina modi mun aybina modi mun dum do wona hunde labande non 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 ko jikko debbo pullo fuuta on system non hiden foti mo accude surre modi e membe ndare hande leddi heewudi modi e mabbe be jonnata depense boy leddi heewudi hande ko rewbe ben wakkil to wada fop wada depense wada ko fop dogete in fono dogude hala gorko no jodi ga suudu dom mana jokkiti haajuji mo goddi kona ananata ananata no de yo hokko o yaltata ha ya don ha be sifana ma ko dum do mingi gorka mi on fe inde de kasudu no ma gorka ngon wadata dum do watta dum do ko nen gorin dum kaari nafata kaari wadiri ni kaari no wadiri ni ene robe fulbe mari on system ene robe fulbe mari on system ene hande alhamdulillah rabbil alamin wo be fulbe ben burbe ben hande ene debbo pullo e ngandai tugo depense burbe ben ngeme min nali fowde kono burbe ben ngeme e ngandai tugo depense boy wor emem be wakila nyen be ko fandi fandi wo be jonnay en asi tawi yonata ko fala den ko fo kono be jonnay en le igo yanda dum do kambe kambe watta fo har gor ko no jodi on system men don wakile dem oren dum don emen wakile dem oren dum don emen jodo den encourager modi be membe soutenir be projet ji din sabu ando hande koko woni koko boni woni do fe'ude hore men fop enen gol leñol ko ne rabbe buri boy tampude men dasi dun no henani sabu be bibbe wona be warede ko enen woni be jibinde ko enen be sawude ya ha firtobe be bibbe worbe wona be warede ko modi be men ko babiraabe men ko kotiraabe men jawle mu wona yebede ware soke ko be hiwata en don non si tayi woni hewti ni ni ko enen kadi fof kiloto daro den enen ka darnde men de wakkilo den accen ngujikko men don ay bingol modi be men be wakkilo den accen ay bingol modi be men be dimmun dum acce nabgol modi e men be karamoko wallahi o nabgol be mbuso be duwi e men karamoko dum no tawa e hunde burde ittude fira e mabbe no tawa e hunde burde ittude fira e mabbe parce que anton najo an hande sa e hebi di modi ma problem an ala no dan sira an problem an modi ma sona karamoko ndaro tawsa ha
as ita yi son najo do o hebi problem do kan ko modima ko be habi o yehi o yido ye weldi yo makko friend do makko bore do makko o nyi ma ambari min de min e modi an ko ni eni me welda fe on do on son najo makko de tindin ta mo de la won golo fotima a bare munyo yaw yewti don don et do regilon munyo don arrange problem mo continue ko yinata e bare min mi do nani inde karma ko do nokkel kaari sa hewti don si on wadani mako wadanta mako go jonnima kala ko ndu da modima ko don wadanta ma sa nyo nyallu dara do ko do nyalla ga dara de ko ndal fere don o jonata ma yaada em immu da ya ha jetta bu ko go modima jonna ina mako mobindira na badu go karamo ko don hewta ka on karamo ko do huno da mo lawon min de mi do fala de min modde men ala fe ko ndir de men ala fa mo ndir de no fala pardon mina fala wali to don lan fi no me wawa no ma norde ne wawa hejjirde mi fala wallo la nangano lampe ha sette ken to kala ko minni be ko dum be warata si mi si fani be fe eta kala mako yoni ne ma o kala problem o hotta na madam som o ne ma addu yetta economy woy ko marno da ko fo ko modi ma jonne ma ko fop ko fankitor do wadda fankanta ma fi anka sitay woni modi ma ala ko beedita na on wad ko badana on depense yetta duna ba jonna kalmo ko jom on kalmo ko jom o immo o jiba ko jibi wo ko kanko tungi Allah ta goddo bon ande bonno won jibata onna ma arano arano dum ara haro jibi ko jibata ko o jonna ma ina yawda na modima wajira na moni wajira na moni wajira na moni e musido an yo hore ma anda ko hondu ngo kalma ko jonnuma yana ba modima ne u jonna modima anda ko barta modima tinna anda anda ko ita tafira e modima hara kai kala ko hara na o sadaka anda anda ko suko burata bonnude hakkunde mon kalma ko jom wadi fino hettirama anda Setu na woni ada son na debbo labado foto do darido e ko karamo ko do ngay ni ngi modi baydon habi no gaso wallete ha purto ha weldude no parce so etike joni ha o detourni ma o hettima na do weldi c'est que probleme di dawlet en wodi no arrangere hala na ko karamo ko be karamo ko arrangata karamo ko lanchu goltu kon ko jonata ma adda don jonna modi maja nyende fini wodi o eto da etete en fo sudo da sudo te en fo kona sudo ta ko ta goda ma suro da sutte ben fop yetta jonna do modima anda ko dum on da jonde modima anti ge wore ma anda jango jango nana modi gorko nawni e min dem ah modi an nawni de men anda dum do ko hondo woniri anda hondo woniri mi jito wono da gerde ko mi jito wono da gerde ko wono da mo jonde o nyama ko ko anda anti fi mum da yetta dum da jonna mo nyama mi jito fi dum do mane bata seda ah taw jongalle jon jon jo inda sonna de e min de mo dangare wonani way mo dangarno Allah men daade ko hono dum do woni ko no hari min wonani hari warno piji di fono no woni normal ko no joni jongalle dum do hunnanta piji goddi din to mi anda hono woni hari dandi hono woni ki dandi hono woni parce ko onda adde ko jetta da jonnamo andi ga anda fimu no way wonde ko dum woni sabu dum do sai hande worbe durata hay balde be nyammin de piji din jena e sap sai hande hay fiira mabbe on hay ko dum woni tagata tawata hasbe woni hunde be wata onno hunnude aadi be wawata jogitaade hunde wonde concret ko dit karama koji fannin enen be roobe fulbe enen be roobe sa en general woni pullo woni lenyo kala ko fannin en attali o yaadu karama ko naba be jongalle e men karama ko wallahi hebata ko moddi e hore moddi be men be en hebata gorko si woni do hande o hebi do robe sonna be dido ma sonna be tato mo beno rondo do yaade biniri nyorgo nyarga kurtu mu karta mo sukutu sukuture abda mo beno habbiti ko mi wonta bata e ngala no wodire bata ara wana karmako no wodi dilla de rewete woni re bata ko ara wana karmako mo beno addude robe tato biniji tati robe dido biniji didi debbo goto biniri wotu gorgo hino nyammine to no nyammine no nyammine so wali ko jango jango nawni hido ngande fimu sitawi joni o acci margol hido ngande fimu
tayo akki dunki da haaju hay e fuskala ko haana o sadaka hido ngande fi mu akken din no system di men akken dum don akken dum don jodo den ko labire dewle men den se hebi de jongale e men problem yewten hakunde gi men yewten se tay e ronko ne nodde mawbe be yewta se tay dum don ko den tuawuji julen toro den alla yo alla wallu en wadanen jam e dewgal men gal pe no e famudira ko dum do woni solution mo ko dum wona yagol karamo ko imma tammun dum ko sengo depense on ko debbo pullo tun nanta no ne gorko pullo jonnata depense gorko tullo itata depense ko yoni ey gorko pullo itata depense ko yoni minani don kadi mi jabi kono debbo pullo kaji defata ko weli o fi yonno hatta defen ko weli joni an awni a debbo jodi ala yifuda la tafude adawata ahirndata modi ma etta depense jonnama jorto jetti on depense jonnima hida mari susu hida mari sere dum foko mbudi yata kala ko jonnuma asortay ton goddum hala dum don hida desidi dum do o sere an yata ma ko susu an yata etta nabad non ko honda ma fe ma ko welirta ko honda depense ma yonirta hay si gorko on jingi nyande go stema wonuma jonde 50000 francs dina depense o jingi nyande go o jetti 25000 watti dum woni 75000 o jonnima so yehi o arti o mafe disem mafe meme source mo woytawde on don ko don dum o tawtata ado ko no o jonni on no bediranta ma ala no bediranta ma parce mo ande jonni ko duudi o tawtata ko weli o jonni ko fandi ko meme source on wonto ko meme source on o do wari wobbe be jonnata ma goy ko timmi be jonnde seeda to be fecce hakkunde be jonna ma fecce wotere nden de fecce wotaka jifa mabbe be yalta be yaabe ndara restaurant mum moddum be naata don be regla hore mabbe ha be reglo be yalta be yaha si be atti be tawi a burgu burgu ni ka jibi ko jibata kon a jonni be nyaama tun seeda be guta tun seeda tun be nema a do yuni a ko nane me nyaami hunde kal ga place da ma gore jango no dana no don so yaari ko don me nyaami do yuni taw hala na dum hala wona dum jodi wono do jonde 50000 oɗo taw ko mafe goto ko joni 70000 taw ko mafe goto ko ma haray 50000 sa de fois na buri on 70000 mo joni don o jinya joni tama acce buutugol depense itta fiire bibbe buutugol depense itta fiire bibbe ona be hebede dem alla on yida debbo buuto wo depense asonna jo ala ko bejira depense ma on o ta buutumo ko jonna da kon defu dum don kono e sa buital de passa buital de passa ji dara welta ke parce que dama programme ji burdima ida mar sereji ida mar susuji ala ifu da la tafude ko ko modima jonta ma ko nyande fini weto ko dum ndonna jettude naba ko sereji ko no defe sa ko weli a ko dum non on jikku men don hatta wala futa ben jonna on wala fulle futa ben jonna depense yon don ko jikku men don o sen ko koltu gorko pulle futa holtinta gorko pulle futa holtinta rewɓe maɓɓe ɓen ko ni e ni rewɓe fulɓe fuuta ɓen gorɓe fulɓe fuuta ɓen holtinta eyi ɗon mi nani ko gonga gorɓe fulɓe fuuta ɓen holtinta kono noon andi cause on gonno hatta ɓe holtina cause on ko enen enen woni cause on fi honno debbo pullo fuuta anda heno pare yalta so anda no pare so wona tuma fokkiti yaltugol tuma heɓe cérémonie hino yaade ka tege eno ka susu mum hino yaade ka sere mum mano yaade jennabo mano yaade pera ko on say o paroto façon parande den fo ko nyenyan den non so fokkiti don non modima ko iyata mo ko nyen non anda modima ko jaka mo way parade o fuddo ta o makiyo o borno chonki serudi chonki labadi o borno o yalta don non ene sitay woni en paranta ko modi ko dum wani be inne ko rewbe senegalais be buri wawude dewle buri ene rewbe fulbe be ko hondu wadi debbo senegalais jaso ala hay futte hay ko fus o ala koy hapto moy mabbe buru ko wonde moyen ser hala mo jogi koy tato e ma nayo uppay koy ha mo dio passa koy ha mo so woni ha wo andi o leer do joni boy tam modima ko jippo ko golle o ya borno ha mo e jes o tara o joba jodo urno ha mo jes o jodo so modima ko ari dum weltoto so non tawiri ma don non so kuda jango so yi komple mo eno yeyede madina mano yeyede nokko kala ko wadon wonde o sodantama o adda o sodante
kon si tawi noon kanko o handa yiigol ma hiɗa pari a pari ke o tuma fokkutuɗa yaltugol tuma fokkutuɗa yaltugol kono noon yaltinta kulloorji ɗi wawɗa palade ɗin fof manñeerji ɗi wawɗa no wawɗa palorde ɗen fof won se fokki wattotoɗa ɗum moƴƴintinoɗa ha inna ko ɗo yalta kanko wonɗo soode ɗin conci on o yiyata kingari maɗo haɗay sa fokkiti koyo felseni to wara yehi sa arti kadi ko cérémoni woɓɓe ko dambugal kuur fuɗɗoto ɓortade ɓewti tun ko dambugal kuur ko ɗon ɓe jettata doleke dowujo ɓe hewta ko salon haɗɓe gayni ɓe naata ɓe sowa fuɓɓe wallina ɓe yaɓe ƴetta wudere e boodi ɓe bappa e hoore maɓɓe ɓe ara ɓe jooɗo asiku jango so yi complet labaɗo no yeeye de o sodante o sodata a ko ɗum woni sabuji ɗi hatta wonɓe fulɓe fuuta ɓen holtina en ko ɗum hatta ɓe jonna e dépense timmuɗo ko ɗum ɗon ko ɗi cause ji ɗoɗi mi haalani on ɗo ko ɗi hatta kadi kala ko ɓe haldi wawa resistude yaadu men kala mo ko ndu aybingol modiɓe men ɓen ɓuytugol dépense ji ɗi naɓa kawonno ka tegueji ka susuji ka sereji wattagol conci mum ɗi yaha ka cérémonie ji wattotako parantako modi mum ka nder suudu parotako sinatuma fokkiti yaltugol ko ɗo ɗo hatta worɓe fulɓe fuuta ɓen waɗana en koko falɗen ɓe waɗanen ɗo ko ɗiɗo aybingol ɓe ngol si en accali aybingol modiɓe men ɓen jasingol modiɓe men ɓen no laɓe lutta e jasude ko wonɗen heɓude konka lutta e jasude acce ndi habitude ji men ɗo changer ɗi comportement ji men ɗo si en sikki ɗum ɗo ko pinal awngal ɗo pinal men wona pinal nani mamaji men aɗo wona ni wawno kono yi koɓe jibinaynoko koko kelɗi kes koko kelɗi kes kono joni enen ndaren gon noon nen jibinde sowona sukaɓe morotoɓe ko sukaɓe yuppoɓe tuuba ko ɗum ɗon jiwɓe sancitiɓe ñagaranni ñaga ko ɗum ɗon ko ɗum wonɗen jibinde sen sansa systéme ji men ɗi si karamoko e men ɓe waajike inne yeɓe karamoko o sa sikaari ko ɗuuɗi haala ko ma ɓe fuɗɗode tungo ɓe hewta e tun taw ko sengo sonnaɓe ɗannina téléphone ma on par ce que a falaka nande ko ɓe woni ma yewtude ko ande noon konko ɓe woni ma yewtude ko nafama ko nafatama aduna e laakal ɓe woni ma yewtude c'est que changer habitude ji men ɗin ƴetten lanndoɗen mawɓe men ɓen mamaji men ɓawɗo ko honno wuurirno kamɓe e jongalleji maɓɓe ɗin ƴetten ɗin jokken ɗi jippuji ɗon selen ɗi jikkuji annasarankoɓe selen ɗi jikkuji heferaɓe ɗi selen ɗi jikkuji yimɓe biɗiyaɓe yimɓe sirkuji goto haalantama ya muñño ma yewtirani ko moƴƴinira hakkunde ma e modi ma sina tindingol ma honto karamu ko wi honto gi hikkori ya ƴetta jawdi ma ndi rondoɗa kadi katago kadi adda naada ka suuduma haɗay ko haaɗo adunoɗen en yeeso kadi wassalam.